en cabni on goto kala inde mum e yettode muɗum eɗen tawe ɗo e duɗal yiɗɓe Alaji Abdoulaye Wole Ndiaye legal Madina centre eɗen mbaɗa yimre joɓari duɗal wi ko ɗaɓɓowo gandal yawata janggowo e jangguinowo gamata kaldanmi ko garowo e waktu mo tardata tawi ko jiɗɗo nde jangde mo ancata sino sagam so wottima heata e fadata ndena kuuɗe juɗal tawi hay gotol a yaɓata jaɓɓowo kuuɗe juɗal hayso janggi o famata ko ina hebbino kayeji bonna bikuji taw ɗum nafata ustude haala hebbinanide hay ndigge bonnata woni ko boni ko haalde juɗal wiye deƴƴata signa sirguino ina lemo ko gasata yimi on ko guiɗe mon jiɗɗo nde jangde mo ancata o yimirani yo on beltoto ngol nafata yimira ko en tesko kala janggoɗo ma laamo gasata yimre kawo ñang e sawtel Amadou Samba Lo nangala ñeɓ ɓuɓri yentaɗo yettode wodani gueno lamɗo jaaliɗo lammini kala laamiɗo lamɗo towɗo towni kala ko towi goto goɗɗo wodni kala ko woodi mo rendani hay goto e gotago muɗum werti leydi ñiɓi leɗɗe yowi kammo sinkiri kode rendi duula addibade juulen ene laɗo makko Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo afoliñol kodda annabaɓe almami nulaɓe ko woodi kala wodiri sababune makko bajjo Aminata Abdoullahi jetten hilifaɓe diine e hilifaɓe aada jetten jinnaɓe woni nene e baba tettuɓe en ha mbawɗen tettude paɗe men tetta soklaji men ɓiɗɗo so fuyani hakkude mbowti e kasanke ina hani yettude jinnaɗo en jetti kadi bandiraɓe tedduɓe tawaɓe ɗoɓe janggoɓe ɗo dal yiɗɓe Alhaji Abdoulahi Wole Ndiaye ɗo e Madina Santa tawa ene jangguina ɗum karallo gana jangguinowo kumpitiɗo ko watta ko woni mawɗo Amadou Samba Lo nangue leñol ɓuɓri yontaɓe mbiyano machallah puɗɗiɗo hen gila taw wona hande baɗɗo hen kadi ko fayodini mo gandanɗa mo goomu jangde hettini e nder muɗum en mbimo machallah no fewi e sikki ala tawa en ari ɗo yirla ɗon ko Fitirla TV mo Baba Galle Diallo baruguel gendi ɗon e leygal men Darou wondude Diawo Amadou Tidiane lolliɗo cofel gendi gorko mo Gounass e machallah en jetti bandiraɓe no fewi eɗen mbiyaɓe yoɓe tinno no fewi nde tawno jangde ɗo jiita ɗo ala gacce e ɗaɓɓowo ɗum a muñat cofta teeya jogoɗa hen fandare ko jiita wiiten ɗo e arduɗal alluwal ko arde alluwal ngal wonko juwate neɗɗo woni ko heewi ene hadma kadi wasde arde alluwal suudade ene hadma kadi ko heewi wona toon paaɗen noon wonno futuro koko yonti en mbawa jutnade hen foof en jetti bandiraɓe no fewi tan sikki ala ko jubbande seeɗa ceernam Abdoulahi Ali Diallo Dialdis gorko mo Mboyo waha lewre Belaye Amadou Yero waha ko windiroɓe daha kala saaha emo heewide jambaro jastata leñol kala jaɓat leñol jakata jakna leñol o wi kala jam fotoɗo jalkita leñol on jasa leñol kala jikkiɗo jikku leñol jibinata jambaro leñol jam waɗa jaalo e leñol o wi jeerinke e jangge leñol jalta e jaalal leñol jeeya koye jaɓanɓe leñol o wi Dieynabou jinganto leñol jeeyma ko jeeyi leñol jamma ko jam leñol jamanu men jaɓani leñol kala jarlitiɗo jaɓan leñol on jumata saka jumna leñol jeyete ko jagge leñol o wi joomam jaɓangol leñol jiyaɓe ma jaɓanma jaa koygol leñol wini ko ceernam Abdoulahi Ali Diallo Dialdis yo leydi ɓuɓanmo e sawtol Diawo Amadou Tidiane mo Gounass Gundagayel Nema welande moƴƴe ngari ƴogo taw ko région de Kolda département de Vélingara arrondissement de Bonkonto Gounasal Gouna Sédia Wuro Fulɓe tabital Pulago sinkirago jamaji ñantirade ɗugoɗano hoɗimale ma yaafe sare suna kono ko lamorgo Tidiani ɗo lewa laggani beylingue gani pété koso mo goɗɗan toɓa ko mursini ko duumale ɗoga e sama cencete bane boode ko leɗɗe ma Madina ko inde ma Gounass ko teddugal tawago ɗo salligaji mbaɗata debele sinki Cheikh Siraji Dine Cheikh Alhaji Mouhammad Saydou yo welade Allah wonema on jarama